E wii cefiiɗo e dow innde jihaadiyankooɓe ɓe, fuɗɗude aseweere ƴaɓɓiinde nde, 24 lewru go'oɓordu hitaande 2026, naatol daabaaji, nayi, beyi e baali ko haɗa e ley galbal Fada. Saabe majjum, e wii JNIM, wakkati fof konunkooɓe Burkina e VDP en ana teeta daabaaji civil en, mbiya teeti jawdi jihaadiyankooɓe. Tawee ne ɗum pene. Jonnon e wii maɓɓe, wanaa Fada udda. Gilla nden ko tawi ka daaba fof immoraaki nokku goɗɗo so naati, naa yalti toon faade nokku goɗɗo. So nde uddere jokki, Fada heddataako. Nii seedori ɓii Fada gooto. Sabu de e wii makko, galbal ngal tan heddi ɗo ɓiɓɓe Fada mbaawi gollude keɓa ko nguuri e mum. Ley maggal, ko walda e julaaɓe ɓe, ana woodi yeeyooɓe nguure daabaaji e nguure yimɓe, njaram, waayeeɓe, teyfaaɓe e yimɓe heewɓe woɓɓe. E wii ɓii Fada goɗɗo, wuro ngo fof ana huli, kaaddi kulol ana wemba du. E wii teykotooɓe, so o alhaali jokki, torra majjum ana waawi yottaade ngalluuje goɗɗe Burkina Faso e caggal mum fof.